damal pugu da fuf e do yort ku ndibinaami ko ko mbattum lay yar ko jooda dama lay yar bayrido ala fuf mi jorla ha njaha ndanya no hunde te dum do kam di de politiciens tan wat fere ha wuro tan yi ene weddindir ka jamma nyalom hak yimbe be to yene mab hay gote mab dadda kala ko addi toke e wuro he ko di de politiciens an a dan goje da ko nyamda mbadda he weddar ka dokko mo ko nyaa ko ha nyaama o marokki ka marokko ko nyamda ede muli Allah ala fu way hebade ngoro wur hande wona mar wona dewli wona njawti wona haydara hay kultu dum buri hay sattut jonna wi yimbe yo porte pew yo nundu hono nundu dirt baata nundu baata nundu no ma hulbini ta ni ko jibina tan ngadda wona to yum wona to bab wona hayta tan ni annulata non defa nulanta nulaka tan ni wurdu ni tan ni wona en dam wona hayta ko en dam ganon diral tan ni ha tan ta ha to gogo moy gogo ma yalti ko yalti eh arga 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 job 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 ma ron jangane hande ala min jangane gele bu jita ha joni ala yum annul ma haydar nenam ala bamma haydar ah mari be ganda an ka juntul be ganda dum a andinaani be dum wona kay ma yide do bodde tan de do dide ko duppete mbedda jeego wa ay di otoji kelaade wona yidi otoji duppaade hmm ay di birikaaji gujjaaji pop ko jangi ko jangobe mbadi jangol imne ko rewbe worbe fuf sa waawi mbatta hakkille ma enum pionir da avenir ma lawol gongul taw wona jangde de jangde kay en mujj ko famde soura heewa lammin sabu an hankandi do ngonda da bay windir inde ma ala bay hutirade portable ma ko dum tan neddi yide jang wal fer no njanga aduna wal fer njanga aduna jangirta aduna ko ndanya gorko bawdo joga dem jiddom jidon dama jam ngurdo neddo no way wurdo ta bonani hor mudu no way wurne ta bonani hor mudu wona yi ayi di do orhoji di duppaji ayi di pitikaji kela ayi de pono tan kubbo hede jamma nyalo mo sobo kay kiki ko jangube ha jakki kaytaaji mon gondo ngala ko likki ngala to pay ngala to kucci dum no yimbe fof mbawa liggotade pour bureau be kedade ndema be kedade aw be kedade ngayna ko jangouda ko kay sinu dum sa jangi ndema hokkam bir ma mujjinoy sa jangi ngayna ka a fara may aw ma mujjinoy non jangde ko famde soura hewa lammin war fer mbatta hakkilma e soudu hodande ndesda wala ndanya gorko bawdo jogadam do wada fu ndire mudu ay taw ñu dim sañu na hande a ciar kam tan mi jang parce que kañum jitni ñu mi wiyani mo ota jangude ada ba jangur kay ta ada wad hen goddum kay der kam woda ko walluma so walle so burti mi ballaj wallu gol way don holno iyo debbo ko andindir na gor ko na haro ko dum kalis kaw i ko ni mama i mama e kaw
kalis e ka ko gootu kalis hande kalis woni ciotirgal aljanna woni ciotirgal adun sa dañi kalis ha heewi ko den diina ma mojjata kaw hettima ko biida ko kaw e ni ko kalmo wala boni mat min de ko ngida mamin tan ko jam ngida mamin de ko jam yew neddel ngel ala yew neddo jogido baawdo yurmaade ma baawdo jogade dum di kala ma ka jangu golam goldo wuden kam ko danmi fof ni mi ewa yaani gorko ka mi wiyani ma yaaji woy gorko pour en bonna ma jangde maade ala jokku jangde ma a jokkal jangde ma kon mbadda hen goddum jangu gol e jokku de go waawa yaadu de ka mi waawa dum waddu de Musa, wanta hakila me didi waawa wonde hakila ka an ko gonda do ko nyaama ha do ko njarta do ko to immi koy ma jon mimi rewelta mi watta retrete e nyamminde yarnude amedi do tampinede amedi do wiida wiir adumbu ay medi wiir adaka sukar o gijiram mangarta do wargay sukar ay nana mantuno so de wade sukara vanil fonso wadde wadde e joni an kay anne so dole donki yo dole kep an kay yo wot kay to keda sel ta dan ko na fudi mumut non kay mbattel ko no wana tan kay tan sahil to ko gamwon en poti iwde an to men ne do en vaawi yeede hore mum taw cogu tadjan ay kaw an wopunam kaw hande gidji en miñi en tan gondo en en pada ko bela en dogno otoji mu en dogno otoji mu en jogi buildinaaji en lu appartement an ko on lu won do ro on lu won do hmm ma haaji min kay min min jidi tan safu ngara do kar kadan bada vi taw ko otomaale dari do bedda sagu ma tagal taw ndangoya dar ponon tan ne do wadda ko yaati ndiris ma trop ko la jangu golongol sikam bel ngal waddi hen goddo ayan ay habrani firte de firde tagu ni ay habrani firte do kaaje bedde tele non kala ne ngarda do hore ma en hili kam kala ne ngarda do kam hore ma en hili hay goto wadata wadanta ma hen dum do alcool taw sumi halni ma nanta min gum ko fawjande mako mojjema an ya ada wirdi yom ya fa no eh ya jominani jarana da sel lahunun bila mi watto en hakilla cuggu tajjade o cuggu tajjde ya fa suudu mo ay kaaj damma nyala mo sobo ki ben mbed ndir mbar ndir jamma yama da we eh ay jang sa jangi do ha fodo la ko biro fe hebde biro weba to ki bar ha biro sa jangi ha wadama e jangi bangi elwas a hebi biro ma ayna be gandu ministere mu kumani la kala Da لا اله الا الله تن نون مايرام نون مايرام ما كي مايرام مايرام نون مايرام كو وير كوم يانا ماي غاليده مايمون ماي كوري مي غاندي ماي ار اون كو بيارو غاز لا كرمازل لا كرمازل كو بيارو غاز دي ار والوم نون مايرام نون مايرام لا اله الا الله نون مايرام
Bonne vallée, elle me voit là. Faire même bonne, même. Faire même bonne.